Yeya assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe yeɓiyankoɓe chaîne men Mermoon TV on mbiyama oɗon jarlo oɗon jaafo ko kewno e chaîne men o hanki noon en ƴeewi uddide chaîne kesso pul en wiya chaîne Mermoon TV aussi holno mbatton on jahan mbaɗon abonné à la chaîne Mermoon TV holno mbatton to winda abonné bouton wusɗo ko ɗon mbatta appuyer so pari mbaɗa activer la cloche de notification so ɗum ɗon fof pari mbaɗa envoyé lien chaîne o pour ha yimɓe woɓe ɓe tina chaîne goɗɗo waɗama créé. Hande non ko nouvelle facette ƴetteten hollum mbatten ko décortiquer les chansons de nos rappeurs mbiyaten holko guinnirten affaire o holko waɗi hen sens koɓe kalata ko pudortoɗen noon ko rappeur gandanɗa hoorema barɗo cartonné et on des réseaux sociaux sur toutes les plateformes réseaux sociaux woni holi on certainement oɗon gandi ko on wiyete ko Boy Diarra l'enfant prodige du rap hip hop en ce moment après advice ni eɗen mbawi wiide ko kanko woni baɗɗo gonɗo e deuxième position. Alors certainement waɗan polémique wiyoɓe ɗum wawa wonde ɓe mbiya wisa ɓiɓe mbiya mais mbimami hunde ɓe mbima kala ko dillini neɗɗo ko dillini ɗum ko ɓuri ɗum hewde doole holko dillini gandanɗa hip hop pula on wiyete ko Boy Diarra c'est tout holko dillini hip hop pula ko Boy Diarra holko dillini gandanɗa les réseaux sociaux ko Boy Diarra donc holkon ɗo niveau deuxième Boy Diarra. Voilà, comme nous l'avons dit, mbaɗe abonné, partager lien Mermoon TV pour andoude vraiment sens ko rappeluji ɗi jimata ko. Alors, hol son gandanɗa mbatten décortiquer ko waɗi sens ko ɓuri wadde sens ko yimi ko gandanɗa ko son mo waɗɗeno balle partager sur les réseaux sociaux on son intitulé passe-temps holko wi e oɗon son kettoɗe ɗon seeɗa. Anki fone mettuno mi meeɗa miijaat ma mbeelam arde mi jakino ma yettoɗo de puɗɗi mi yaat ɓe ñagini mi tarde magona hunde famɗo puɗɗa saminen. Voilà, certainement on dit on keɗima holko haali o yi vraiment hanki mettino mais hande weeli cela veut dire vraiment hanki o heɓano moyen o waɗani visibilité yimɓeɓe gandano mais hande affaire o foof wonti gandanɗa hundere wonde yimɓeɓe gandimo jiiɗimo mbaɗimo e ɓerde makko ko ɓuri kadi kadi wadde hen sens o wi hunde affaire o foof ko hendu mais haade mum ɓennude mawo ƴew weltinde pittani fansiji ɗi pittani yimɓeɓe ko ɗum o wi vraiment ko hunde wadde sens o andi kanko e hoore makko ko Allah hokkimo ko ene wawi hokkude ɗum neɗɗo goɗɗo ene wawi Allah itta ɗum hande mum itta ha laaɓa ceer hokka ɗum goɗɗo mais o no andiri ɗum ni o wi noon hande ɗum foof arde mo ƴeew weltinde fittandu gandanɗa pittani yimɓeɓe pittani fansiji ɗi mbiyeten vraiment machallah yo Allah ɓoyni ɗum e juuɗe makko machallah o pari yimɓe ɗon ne kadi won ko ɓeydi hen o wi vraiment yimɓeɓe haalulaji yimɓeɓe ɓeydinimo succès kanko vraiment somoji makko ɗi fof so jii ko yimata ko yimɓeɓe makko ɓe fansiji mabɓe ɗe à chaque instant e réussite makko ko Allah hokkimo ko o woppani hen fansiji makko ɗi caggal hay saha goto alaji mon ne ɓeydanami succès mi meeɗa miijaade ma mi yettoɗo miiɗa bone. Deuxième son mo mbaɗeten attaqué oɗon gandi certainement ko son gandanɗa so woni heɗotoɓe sonuji nigérieji ɗi no feewi oɗon gandi hol jeeyɗo oɗon instrumental cikkumi tan pour l' instant koɓe troisiéme personne gandanɗa ƴettude oɗon instrumental holmo jeeyi woni Rayvanny e wonde Sousou ko kamɓe jeeyi oɗon diwoɓe jimi on jii la première personne à reprendre instrumental wiyete ko Aya Nakamura woni Zista Aya on ittuno wattude wadde reprendre instrumental o ngollo ko Boy Diarra waɗi reprendre instrumental o holko wi ɗon rewɓe ene keewi kono potani o wi yiide mo ñande foof ɓurinimo visa vraiment holko waɗi ɗon refrain woni to Rayvanny so ari ɗo wonto ɗon o haalata koye ɗemgal mumen Aya waɗi ɗum e pula kanko ne holko wi ɗon fam ko an ɓerdam nde ko an fam ko an horam fo mi halfinima machallah haalulaji ɗi ni sa hettima aɗa andi très bien affaire o ene waɗi sens machallah affaire o min e hooram mi waɗi reprendre oɗon instrumental mi hollon ɗon ndiyom ɓe ko bandiyagal seeɗa mbaɗatno minene copiam ko hettoɗon ndiyom woto ya DJ Mamzo
hal hen woto ya DJ Mamzo hal hen woto hot woto ya DJ ko an woni seylam woto wo pumo sabu walla ala cikumi machallah o jino bandiyagal maire mun waɗata sahaji ngalla e ala fof komin mbaɗata donc fait de son mo mbaɗaten décortiqué woni gandanɗa son mo waɗi intitulé aɓe duwo yoɓe darto oɗon gandi gandanɗa e jamanu mo gonɗen o e oɗo saaha mo gonɗen o so yimɓeɓe jiitan gandanɗa a fuɗɗima hankadi ni dartade a voilà caméra yeppo en voilà ko caméra kadi filma hoore mum sa boyni wiyede tourna sa fuɗɗima wonde hunde e aduna tan yimɓeɓe puɗɗato addude gandanɗa koose wadde e lawol ma c'est la raison pour laquelle o yimi son aɓe duwo aɓe darto o wi ko ɓuuri wadde soro ko ɓuuri wadde gandanɗa sens ko yimi ko o wi e nder oɗo mouvement sa naati hen poɗɗa ko dañde ɓerde gandanɗa yaaji par ce que hunde fof a yiyan bone fof a yiyan gueɗe kewɗe ma yi mais il faut pour mbawa wadde canaliser affaire uji ɗi il faut jogoɗa ɓerde yaaji holko ɓeydi hen goɗɗum indema secta e bonde sa woni artiste jiɗone jokko golle ne mi wone boni ɓe kali fo ɓe mbi kam fo ko allah wontena o so hoddira ka yontani wajarni mbaɗa mbatuɗa foko kirtike wonto garata gandanɗa e nokku pour mbawa continde tawa haydara waɗanima empêché mission ma bonnananima holko mbaɗɗa visé o saɗa nana haalulaji e bonande ya wat visé an ko gonɗa e dow mum ko mbasa nande mbasa yiide par ce que sa fuɗɗi wonde rek a yiyan hunde fof holko pulaari wi mo yiɗi yiyede hunde fof foti ko nande kanko vraiment machallah on jii kadi gandanɗa neɗɗo baaɗo nani ñande fof a nanan haalulaji ñande fof a yiya mais a meeɗa nande réseaux sociaux boydere wini hay sonuji makko somo jaabo yimɓeɓe oɗon gandi o jaaboto ko dans le cadre général o meeɗa wadde gandanɗa indexé une personne vraiment somuji makko ɗi A à Z ko rarement jetta o yimo hunde nde ala sens fof sa hettima waɗi décortiqué ma andu Boy Dia min ko ɗeɗo ballinima jimi waɗi vidéo goto mbimi onon ka Boy Dia ko kanko kam o windante somuji ɗi walla ko kanko windata to ko kanko windata vraiment ko jinni on dit certainement machallah ala ko duwanteɗen boyo so wona yo Allah ɓoynu ko waɗata ko hokkamo hen sagoji makko voilà ha vraiment ɗemgal pula ko ni tan poɗɗen wadde ɗum duusen affaire uji ɗi duusen rapport uji men ko noon poɗɗen wadde quoi joni holko mbiyeten eɗen mbayniro ɗo heno aussi seeɗo ko kesomo yaare 29 abonnés ko sen gandanɗa mi dañini oɗo ni plus de 6000 abonnés mais fof yeehi ha laaɓi joni eɗen jaari 29 abonnés mbaɗe partage mbaɗon abonné pour ha mbawon hokkude maire mum doole no hannirta ni en donc e mbaɗa limité gandanɗa question réponse joni hankkadi ƴewre ko wadde décortiqué rapport uji ɗi holno mbatton so jii gandanɗa rapport gonɗo e voix nani lawol oɗo mbawi neldude son uji ɗi mais wona son goto wona son ɗiɗi son uji joyi so heewi mais wona n'importe quel son ko rapport uji men gandanɗa tan pour ɓe wadde influence les réseaux sociaux ko ɓen neltoto kam waɗe décortiqué par ce que sen mbi kala rapport dani eɗen mbaɗa décortiqué nden waɗata sens no feewi e am quoi donc ko son uji gandanɗa waɗɓe pour ɓe wadde cartune les réseaux sociaux ko ɓen mbatten décortiqué ono rapport uji ɓe fof ponnumi min hay mi ala rapport préféré franchement parlé voilà mbiyama jajof